Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama goto fof inde mum e yettode mum. Bino on wodi ko mbammi lancé bandiraɓe fulɓe ɓe yalti ɗo marka komi yiɗko spécialement mbimi taw ko marka fulɓe te mboɗo ñaagui ono rewɓe fulɓe masallah ono kewi ɗo gueɗal mo ngal iti yaltude bolsoji ɗi vraiment wona bolsoji cino kala hen debbo parnorowo pulago jiɗɗo pulago bandiraɓe ande kadi mi waɗani on facilité ɗo e dow joɗoyde hono wiyete bolsoji chinois taw ko seeɗa rabbo yakkima so pullo yaltinani on bolsoji marka bandiraɓe wana wonde ho ko mi waɗi mais vraiment affaire o ino waɗi fayida so a nangini bolso o ni ha a anda ko ɗum ɗo ɗum ko marka donc bandiraɓe ɗum addi mi waɗi numéro téléphone o ko whatsapp tan a noddiga appel a heɓta on ɗon ko numéro commercial kala jiɗɗo yo wat demande mum numéro whatsapp o ɗin ɗo bandiraɓe ɗum ɗo ko lancement o woni inchallahu rabbi mi on ko golle jokka ɗum ɗo ɗum kam ala pullo ko Sénégal Mali kala pullo ɗo mbawɗa wonde dowle adunaru aɗa wawi sodde comciɗi ko marka bandiraɓe marka ɗum woni ko mbaɗanmi créé leñol fulɓe ngo donc mboɗo faadi on non fof mbaɗon participé ji mon ɗi bandiraɓe ƴefto numéro téléphone o neldon whatsapp reppito whatsapp tan a noddi han a heɓta ɗum noon on calminama yo jaam ñallu e men golle ino jokka ha e sogo lawol.